kono Allah waɗi ɗum tan mi sikku noon hakkude mon e Elhadji Baba Baydy ko jomiraɗo ɓuuri yidde koko ɗum woni ɗon yidde nde ɗum waɗi hande min jooɗima ɗo joni min kuste ɓiɓɓe yummiraɓe men tawa min belti ko sehilaɓe men bandiraɓe min belti ɓe ganduɗa sat fof nde min jiiɗum taw wellamma ina naata e men wonno ko noon ɓe mbaye min mbaye mabɓe anani manto Bokarel Baydy wi sikki ala so neɗɗo yigiri mum hamduno wona ɗum noon alhamdulillahi rabbil alamin Allah min wiya moon bandiraɓe onon minene moon e oɗo kaset hakkude men Abdoullahi Baba Yel jogi ɗum ko Baba Baydy Baba Basi tan wadde kamɓe wiyata to Podor kanko jogoto mon imande kaset o ina haalda e mon Oumar Bi Hammadi Ali Banna Ali Hamdine Thiabahi ina jogui hoddu setta koddu ndu mbeɗa wonde miñam woni kodda amen on wiyete Mamma on wiyete koddo suudu e wondude Fatim Diop Samba Gueye woɗɗani Jean Négri mbasuma kom sohna ñam Khadar Diag